One in a de Côte d'Ivoire. Et d'Ibe Yayi. Eh, one in a de Congo. Et Yayi, Ben Yayi, le Guadou. Seven Daniel, Gartire, Lady Men. Et en Yidi, Bamtari, Lady Men. Et en Yilo, Kisan, et Menuel Men. Boy, land of you, what I am. Ah, yeah, but I'll cut it for it. Assalamualaikum. No, what about you? Hey, where are you? I'm ready. I said, morning. Baisala bisni badane be modulila Hello. Ah. Yam anda odo. No, boy, what should we fight? Odo mi nenjay da legal telephone. Allah halatun. Billa wana cha. No. Ande ne furtam. Ne wala mi yemlari mi mbodi jeri baymo. Korke jallo wete legal ameno hoji. Très bien. Odo mi jida dewgal tan jidir mum. Te min so mi yimo tan kasere kam tan jabami lan. Wallahi. Way, rokam numéro mo. Allah so tay ko gonga ma tammi rokete jonjo ni ma telephone mako kala. Rokam 25. Ey. Atoo. Tarno. Akun mal. Jango jogor no mi dawut bi haal ni jom galam bi mi sank sum fini mi daw mi yahru cuddunguto ni bayde haytaama non yi yalla jaarama jaara e wi so nangama tan nyalo mami rutto ga kadi mi haalan ma sallan jabi e sallan jabi dan fanki tabil haala baba gal wi ko sum fini bi daw jango dogor no mi dawut yi mayde haytaama non on ti jam kon na mbaa jogu jango gal kaano kam ga wala sallan jabi fayni sabbi yi may sallan jabi e kay goggu nyalle ni jam mi maram ko ala ayar haynde fur ha nyallango tan jaama gal goggu moji ala ni ko ga yam tan woni galle o mi ya haa sabbi sabbi yi may nga blay dial ngon mi ko espagne quoi mo joguna la bon joguna mi koor dial e daram no dem e no ya no dum mami no dit jonani mami coupe mi coupe après no dit nani e mbor fati mo ndaw ya no sen ngon mi espagne nani eh ok merci dialam Telephone. Oui, na yar jun nak ana fat.
Min bay nda tan anana wona dum non ala ndi lawol bur ko ko betti kam men dawa don jaade kono biimaami ala ndi yidde ni muusi ay ko ngonmi auto ko mi yeta haydara sona an ndawa do jaade gilli men dere tiidi kam kono don ay ko mi jetti do galle joni hay boraade mi boraaki yaay bala ko hedden kam mi mala ko nafata alay sago mi yahani yi abda min wiima hay sara yaha laakara sa rewi don jaade ay an anana wara neddo de men yow mar do kigira hana ni way wala am dara ton ala mi wawa joda to mi yani dum kay sa halan dum ko an woni maadi dam sa halan dum ni arandi kom ko ni ma wara ala problem Thank you.
Ablay Jallo winduma odo letter Ablay Jallo gande ko o fijaade hala dewgal ngal kaldudel ko dum tekki mi windu demo odo letter faade maado sabu sa hebi dum dinni ko njaptuda min ko buri yawde e yaccade modo waddi hen ujunnaaje sappo faade ma sa hebi cioda tembre ndindirda o tembre koy ne mon koy tembre ujunnaaje sappo ndahay tafano mi hokko dum hen defense jangu dum kam jonde ala hala ala dum kam ko momi ala joni joni kala to kam mi sudat mi ala joni mi haalo yaadum tecce dum kam ala sogo tan mi haalo yaad holbini kam ni cikondon ko hunde fof caggal leyden samba ala haaju en ko ɗum cikkuɗa ko ɗum meeta moɗo yima on ndi koko arata ɗe an korko no wadda kam e goɗɗo ara sikki ɗuma an ara sikki ɗum to dowdum e korko ɗo ko ɗum cikkuɗa yaw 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 yantin ay ɓen ko samba ala haaju en ɓen hoto hullumen ni jaggu ɗum ala probléme yow ala probléme goɗɗo
nañen ko ñamde wala ndaren seeda kam après ndiawten ha gilaaji men gatta gari min ne himbe usima galle ko arfaami non mi wara femi yardin kono anden kay fat hiraade non hiraande ma hedde ma hedde yeen solde ko ma hedde inshallah non biidaade ma hedde solde den ben yar na kiidan kawren to baawi ndiufu seeda eh woro meru men amaa ngi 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 so wana yiddemo
idi alaa ko idim non tona dewgal en idi retam te ko dum addimo te korko non anani on gondi hande ma won duubi joyi hande o dum gondi anani ta jimbiraane hore ma fulo non a ummanaake mo ganda waaji ko nawram tabu waaji alaa ko addum hay dara tona dum don te on boodi te mbombi kam so yonti han moji ko yalta dingira anani mi haandi mo non alaa fu ko mi haalaa gila nyanden bamma dum haalande nani haalama kono an so mbiri di kork arani so mi da kork ne arani kork kanyum hala sabu kork hunuko mok nofram wi kam hay suko dubi nogas rwa madu munyam wadi nyande na hala kam hala gondo tiagal leedi telefona ji gayani iwi jeri fay wal ni topita ko dum ni ba ci kan korko ko dimo kom nan ni te cukumi kork susa yilare goddo sababu ne jawdi anda holtu mi mi anda ko espagne mi anda ko allemagne mi anda ko france sababu ne jawdo yaha o wi o jam fokam ala kork susa dum korka dal nan don adam don sare yidi wat fere gum mona dam sare yidi mo ndesam sa andi ke da yida ngoppa yidde naw korko wi mani nonu wi konko wi mani nonu wi ala mi gumandu yayen gargay do buri yottere resma buri sa wawde bayin den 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 hanu welta en ni da te min gilo min espan faari min tayim ajdo la merci tayim ajdo ko mbodo digi tan da no jiruma me bitu woni vraiment vini mi habu Allah wadi bani fere fu ni badde ami li to numero telephone ma adresse ma mi wawa telephone dum wala windu dum defti haydan kal Allah addi kam ha do jurno ko do garmi do kawtaade addi non ko sababu tikam dum non annindem wonde min ko addi ko naccagal tek ya andu kadi yimaami tan koy kasse gido njinmaami en der kasse fi ha jarni mi namdal adresse ma windu dem e andudi holno ngurda ha jarni mo nedduma won manday mais mi ari Allah addi kam addi kadi ko yidde yen dendir mi ari ban fe han jitu mi galle mo don gaddo garmi do garmi koy tan koy affaire dogal dum non njinmi sum ari mi tay ma nokku annene kallaami holno toyi e ablay a jaarama Allah jaarama min non sayi nodu da kam telephone bi ma mi resistaki furnde telephone mi resistaki furnde lettre hewbe na mbado non tawande tata aneni min non ayi galla amen ayi yayam ko min tan yayam gondi te min mi nyaagi Allah kala jiddomi tawoni yidide kam basalam gal te ni yidide kam no gondir me yayam debbo non baari mum tan ko resede gon e kadi fawtaade kilde gootir namdo so tawi a meedi resede walla a meeda resede ala min non meeda resede a meeda resede ala kadi mu kaldunda ala na resma walla wadon jindiri walla ko way non e won mo jindir noomi haa wi ne resa kam won min gondi ma won duubi joyi ni wi kam fat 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 tan debbo non so joodi may jingiral haa yonti jingiral fat fat tan fotani dum joojindi min ne ko dum takki so mi yeyi jiddo kam resi tan ko alay sogo min jabal tan ko yemi resi mi wawa fadde mo hanke eh tagal wa fadde mo sa ummi mo do en koji ya galle mon jiddo e jinnaado ma kalnaabe addi mi ko wona tiakan min so mi hooti ma mi halan jinnaabe ko wayi wonde ko on tanga ngandeno badi dem so be bari hen be jabi ko biiden ko dum kam min dum addi so won tabe celi en kadi on tanga kadi tawago al hudre eh tan jabi so mi hooti mami yewtu dume yayam ko way kam halande fuf mami halande amadel la la